إن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله في كتابه مسائل الجاهلية المسألة 51، قولهم في القرآن إن هذا إلا قول البشر، سورة المدثر آية 25. باوين جتي جومي راو تدرو بانيرو إن توكتنا نبوليد دو مسألة جي إجامم الشيخ محمد بن عبد الوهاب سجني إنها دفتر ما كنت تلمدن ده غوتن در دفتر ده هاني كلا جلو پت جنگا finta do mas'ala jiman ngam ha anda ay beji be sababu maji artu be majjino kalki jofila wal kanda to heptu go mas'ala ji din be sababu maji wot be der bibbe adama en lati der waftarbe. Hada amrun muhimmun bal fi ghayati al ahammiyya li kulli muslimin wa muslima, dum hunde lati de kimmidini de her kala jullo gorko be debbo fu anda mas'ala jiman. Jawmirawo fondi en hoinani en sababuji jangugo man en jottake ha mas'alawol chapanɗe joyi e nayabol, bimana en puɗɗi daga mas'alawol mas'alawol, alaysa kadhalik. Wa hadha min fadlillah wa rahmatihi jalla wa ala. En dottoromo bo o fonda en jangugo mas'alaji luttuɗi man, o famna en ɗi, o risko en bo rentago ɗi be rentago hugo mas'alaji man, ngam ɗum kuje ɗuɗɗe jamum laati sababu her halkugo ɓiɓɓe adama en ɗuɗɓe artuɓe en dagam arab en ɓe warɓe ɓawo maɓɓe min al ajam ila yawmina hada wa ila yawmi alqiyama. Jawmirawo torotoɗe reena en. Qala al imamu al allama al mujahid صالح بن فوزان حفظه الله جل وعلا ورعاه وغفر له ولنا جميعا، ومن مسائل الجاهلية أنهم يقولون إن القرآن قول البشر كما قاله الوليد بن المغيرة. ومن در مسألة جديم بمجو بنغنو دومودم كم بنغنو يمب لاتي بتوني بكو يمودمين تونيو تو بجومرا وتدرو بنغيرو بلاتا كندر كو بنبيانو ko majjini ɓe kam jur, amma nder ko ɓe mbi'anno laati sababu majjini ɓe man, ɓe mbi deftere Allah nde ɗo na ɗum boliɗe Allah, ɓe mbi ɗum boliɗe ɓiɓɓe adama en, ɓe mbi ɗum boliɗe tagaɓe, iyadan billahi jalla wa ala. Ɗo ɗum ɗo sawi yankirgo boliɗe Allah, ɗum ɗo sawi ngancugo boliɗe jawmirawo tedduro ɓangiro, ɗum ɗo sawi fewnugo boliɗe jawmirawo tedduro ɓangiɗo ɗo jippini ha yimɓe kanditoro be maje. En andi derraɓe, annabijo men alayhi salatu wassalam wi kama sahainda muslimin rahimahullah, inna allaha nadara fi qulubi jami'i ahli lard famaqatahum jami'a. Idde Allah nelamo ɗo, Allah dillitake laari ɓerɗe ɓiɓɓe adama en be tagaɓe ɗo pat, Allah wañiɓe ɓe pat maɓɓe, arabahum wa ajamahum illa baqaya min ahli lkitab. Sey seɗɗa luttuɓe jogiɓe no dina labka. Annabijo limtuɗo nder maɓɓe ka amsali Waraka ibnu Naufal en, Zaid ibnu Amr ibnu Nufail, lakin haulai la yudkarun, ɓe nanatake ma sakkoɓe inne wasata ahlul jahl, wasata limgal ungal jamum ngam jabtuɓe julurde, limotoɓe julurde man, kullum ahl bida wa ahl dalala zaman man. Julurde makka nde naneten ɗo, limotoɓe nde, ardotoɓe hijju ha mare, kulluhum kanu min ahli lbidati wa ahli ldalal. Idde Allah nela annabijo men, Allah jippini do annabijo iqra bismi rabbika alladhi khalaq, Allah jippini do mako ya ayyuha lmuddathir qum fa anzir,
yo bolide Allah de Allah jippini annabijo man malma bolide man kanje kandi mo Allah nanon ngam dum bolide Allah wa man asdaqu min Allah qila wa man asdaqu min Allah haditha bolide jawmira o kanje den goni timmidide ha gongdugo kanje den goni timmidide ha nafgo bi adamaen to dalila man kambe be dodo be jankiri mas'ala wal mangol jamum daranan gol aqida daranan go sifa der sifaji jawmirawo teddiro bangido wa huwa kalamul bari jalla wa ala sifa wal bankan gol woni bolide jawmirawo teddiro bangido badal ma be kandito ba annabijo handiti be nasta jangirde be janga ha annabijo be jama annabijo be gonda be mako e pa madina labka be ngailiti bolide be bi in hadha illa qawlul bashar emi bolide de annabijo wolata do نادم بوليد بي آدم وبي كما قاله الوليد بن المغيرة إن عندي وليد بن المغيرة بو آية جر ها سورة المدثر دو نجيب دي دون بولوانا مبايوغا مودي بتفسير بي ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا الآيات وينكري بوليد جاوميراو اللوي جنكر بوليد ما كوبات sa uslihi saqar jawmirawo sulkan mo der yite na'am walid ibn al-mughira yankir go bolide alla do ngancu go bolide jawmirawo do dum lati dum sababu majjugo mako mayi der kefera ko der rabbe o lata ke wala jotti do mo wawgo hala der araben ha makka o hakimuhum goddon mo be loroto hono ha mudum to wodi yimbe mari aybe sulhu go yimbe sei ha mako o der sarweteebe no ha makka ko larani mas'alaji daranan di ko be numanno dum dina annabi ibrahim pat o don der yimbe mawbe ha makka al walid ibn al mughira min bani makhzum abu talib min bani hashim kala lenyol pat be goddo representata dum be chufta mardo hakkilo ha lenyol man yoyre mako margo mako hakkilo arda go mako hijju zaman man kullu dhalika lam yanfa dum pat dum nafay mo don der ardi be julurde man no de annabijo do ƴowno do dina labka yimbe tokkibe modo besdo kala nastudo dina man pat accataka quraishin ko en ngadire ni on kauti noy be kabrata be podira annabijo be lawol esto hidde be jotto to salake bo be lawol habre be lawol widdago gallabi hullugo mo mo be chufti be neli do al walid ibn al mughira kanyum be chufti be neli o yehi nde o wolwi ko wolwata annabi yo jangi do mako sadr min surati fussilat ha annabi yo yetti fayen aradu to be doyla ke be chali dina labkaka ba qul anzartukum sa'iqatan mi rentini on bajippino do adin koen faraja ila qaumi o lori ha yimbe mako nde o yehi ton o yahay be yeso ngo o wayriri beno nde o yotti be bimo saharaka muhammad kanko on bawdo hala der mabbe bo kanko on mo be manata margo hakkilo sebgo no bo o wawan darago yeso gongada innahu kalamullah ya ikhwani dum bolide jawmirawo teddoro bayno kanko kadum halaji baddi o yari halaji fini tawi o yari kayyawane namini ndanyi mana na en do kautina koni garata mbiata do wodai na en fu en do kuwa baba ma mama ma abdul muttalib moy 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 halaji baddi mahadi do adi fa do santiman kanji o yarani rasulullah صلى الله عليه وسلم وهذا كلام بعيدنا للحق دون بولي دلاتي دي داي دي غونغا النبي جو يمو اتمني نو يوتمني النبي جو حاميم جنجي آية جتن يتي ها آية كان بيدن ناني دو النبي جو رجيري أمي ويلتي ودلي تن ودو هلتوري تا او يتو او ماي تا او يتاكي او ماي دو نعم فعرف بأن هذا الكلام هو كلام الله وي والله إنه لحلاوة والله إنه لطلاوة وي o wi do na dum hala goddo amma nde o yeyi e bi mo annabijo sirimo o wayliti ala o wi kay annabijo man fewan dum hala goddo in hadha qawlul bashar kanko badino do anuddina go ndarele joddago be yimbe fewre ko wartirta goddo derdal kanko yaano nde o nani bolida Allah o battidini bernde mako elmi o badino dingo nde o huuci a mabbe o jodi o yewti be o wiibe on andina to nuddinta bo accemo ta padde o do do accemo ngam kala ko faddi mo pat Allah sottinan dum bolide do wolido na dum bolide be fijirde on andi mi buran on andu go hala on pada lesdi do en bi mo kayyan bo kayyan bo ya aba khalid ya abal walid be choman nomo ya abal walid an boni muhammad sire o wi in hadha illa qawlul bashar ko wadi ngam wa ba daraja ha mabbe kambe
dare so botirgo be yimbe bid'ale ko watta goddo sottina goddo ala wal kanda Allah to hadi hunde do hadata nde mere tanjode be yimbe bid'ado na mere Allah hatta dum go al qulubu dha'ifa wal bid'u khatafa derde tampude bid'aji bo biftoto goddo non kanko on o ya wazina Quraishin ko nde tokko annabijo be wi o tawi yimbe fewre do gailitimo o huuci do rayu mabbe do fewre Allah renen fewre to do Sheikhuna Salih ibn Fawzan o lori o sappi en ha do bolide den janguden ha kutubul itiqad ala kalamullah wallananun der ko chakiti den jangugo a bolide man aqidatur raziyain wal qur'anu kalamullah en jangube o lorni hala man o wi qur'an de do dum bolide Allah tedduro bangido Allah woli be mare ha do haqiqa Allah wahyi bolide man do annabi jomako Muhammad sallallahu alaihi wasallam galla wal jibril Allah wolwi jibril nani jibril jippo wolwa annabi jomen bonana fa huwa kalamu haqiqa dum bolide Allah labde do haqiqa wasammahu kalaman fi ayatin kathira Allah indi bolide man deftere man bo Allah indi ne bolide ha ayaji dudde jamum der maje hatta yasma'a kalam Allah wala na banni وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام من؟ كلام الله فدل على أن القرآن كلام من؟ على أن القرآن كلام الله يريدون أن يبدلوا كلامه كلام الله بنجدها بنجي لتبوليد الله وهذا هو اعتقاد أهل السنة والجماعة وأتباع رسول الله صلى الله عليه وسلم دادو kayre woni haqqode nde yimbe sunna goni do mudum be ciotata do mare qur'an do dum bolide Allah bana zati Allah tagaka bolide mako bo tagaka non ba zati mako nandai be tagale mako bolide mako bo nandata be tagale mako non yo qur'an de jangete nde de yimbe kunjoto der berde mudum nde jangan be famar be bindata er allu haje bolide bindade ha dereji jotta gondi yeso men di janguden aya jotta nan den do be qur'an re timmidinde de ayaji winda ha mudum dum lati dum binda dum dum lati dum jangete dum dum lati dum kunjete dum der bernde kalamullah ya ikhwani dum pat dum bolide moy dum bolide jawmirawo Allah wolwi babaji haqiqatan o wi hautanobe Allah ya'rifuna annahu kalamullah wa annahu laysa min kalami Muhammad o wi hautanobe Allah be pinti be kepti ayaje jippotode do dum bolide Allah amma be do pewna de fa innahum la yukadhibunak walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi bolide Allah be pewnata amma annabijo kambe pewnai dum wa annabijo amma be biddo be pewna ayaje Allah ngama be pewna gaddudo ayaje jawmirawo teddudo bangido o wi hautanobe Allah do andi dum bolide Allah na dum bolide Muhammad to latake dum bolide Muhammad kam na e bawan waddugo bamaje wala e bawata na Walid ibn al-Mughira do wawi halana na be arab enna hakke e bawi hala shi'ru ma be biyan dum baituji ma be ngadan dum wala ko be anda be andoraabe be wawugo hala amma na e bawai waddugo ba deftere Allah man kam bal e bawai waddugo ba sura won e bawai waddugo ba aya e bawai waddugo ba suraji sappo tahaddahum Allah jalla wala be bawai be bawata bo dalila man tagado kam wolwa dede ko lebotirta be mudum bazati mum tagado e non bolide mum bo tagade non e jawmirawo bo zati mum tagaka wala ko woni ha Allah tagadum wala wala laysa minhu shay'un makhluq bolide de wolwide sawa'an ko arti wala alquran o wolwa de o yidi no o yidi bolide de wolwide bo dum bolide latide lebotirde be manguma ko de tagaka mas'ala wol gollo heferbe Allah wadini be keptira be kandito amma be bawai kandita go de fewrebe cubi be ko i bolide Allah labde go be lafide abi adam bi in hadha illa qawlu in hadha qawlul bashar o wi jawmirawo teddiro bangido wiibe be ngaddale banandu qur'an man nay bi dum bolide goddo na on bi da qalul bashar du fatakallam wa idan antum bashar ne onon bon yimbe kam ngadde ba deftere malle de be bawai jawmirawo wiibe be ngadda ashru suwarin min mithli qul fatu bi ashri suwarin mithlihi muftarayat
non bi dum hala fewre du ngadde nandu suraji sappotan non kam suraji quran kana buran sappo aw bi suratin wahida wala bo sura wal gotol ayaji o sappi do mas'ala wal man aya kan janguden wala qul la in ijtama'at al ins wal jin wala an yatu bimithli la yatuna bimithli hadha walau kana ba'dhum li ba'd zahira in bawata waddugo ba deftere man enon bo fi surati al baqara jomira o teddoro bangido wi wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fatu bi suratin min mithli wad'u shuhada'akum min duni llahi in kuntum sadiqin to qur'an man fu be bawata waddugo ba mare aya surat hud suraji sappo aya suratul baqara sura wal gotul be bawai hada tahaddi falam yatu bi shay min dhalik ma'a kufrihim wa inadihim hautade bo kambe do dum yimbe latibe yidbe keferako wa bago alla kam pat kugal mabbe alla seki lawol boci gollo be don bali che kala bi goddi non der labi fewre kambe bo wato be bi annabi jo yo sinangam be mari munyal do keferako fu annabi jo halkino be boy mabbe bi wato e godi munyal do keferako do luttugo do keferako be bi in kada la yudilluna suratul furqan laula an sabarna alayha sinangam be munyi do keferako do pad annabi jo badake no sottin ko be do keferako yarabe dina ena mi tammi sottugo do keferako nasta dina bo labka bo na kanjum biya da mayidi amma be mbi kambe keferako be ngidi wato dabare no hufra nasta yite fu be kuwan kambe to e bi adamajo chubdo lawol keferako be lawol ngaptarako bo na wonnugo ko wari ha dina Allah habanta wallana non de kam bonnele qur'an ton bawan ngaddele suraji sappo ngaddele surawol ngaddele bamare non hande do to goddo wi nastinan harfere walla kalimol ko bingel men dubi sappo wiyata dum fewre na dum qur'an wallahi wiyan accu arab en kam hatta al ajam wallahi ko ajamin ko en accu modibbe na modibbe samto anasini kalima sanjule masde do ngartira les ko goddo mo wala andal san wiyete do do nanon alhamdulillahi rabbil alamin be biyata wadi lahanna ko goddo nanata arabiya wiyana wadi lahan wiyana alhamdulillahi rabbil alamin فالله قد حفظ كتابه جامرا وريني دفتره ماكو ريني بوليره ماكو ولا نو تاغادو كدي تاغادو كانيوم تاغي كانكو تاغي تاغادو نونا تاغادو بورا مونا نوكا وارتا دون فونداتاكي ما ديرابي ليس كمثله ليس كمثله شيء اما ندوم كيفراكو دو بيدوم با اينيو انجاها سونو ما بيبات بيكو اكو دو اتا غونغا ende on godi sembe luttugo do keferaku be sankitirgo keferaku hama be kada yimbe gonga julgo be jangugo fil masjidil haram be ngada dum na Allah wi be na on walo en Allah wa ma kanu awliya na on walo en Allah on pewan e bi julurde do to Allah idabe na Allah lutata be julurde Allah yibe on pewan na on walo en Allah to on walo en Allah na on mako na be paddata ko annabi jono ha julurde de do وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا اولياء ان اولياءه الا من الى المتقون ولو ان ماكو غام رنتي بكيري ماكو دايتي بكيري ديو ديدي كيرول بردن غول ماونوغو الشرك النبي جدعا عباد الله وحذرهم من الوقوع في الشرك اورنتي نيكالا جيابي توكي بلا ولام غول بات e kambe bo habre mabbe pat shirku lutta shattana bayna haula'i wa ulaik o wi hado holli en boliide Allah do dum boliide nanande be boliide tagade mako qur'an do na dum boliide tana Allah na dum boliide jibril na dum boliide annabijo muhammad inna ma huwa kalamullah dum boliide Allah cheniide jibril kam be Muhammad kam be do kewtina ko warani be daga Allah non be kewtina na en boliide Allah bi amana be holare nazala bihi ruhu al-amin ruhu al-amin jibril lo kanko jippototo be wahyu defte jippinaade do ne labe pat jibril jippototo be maji ragarere man deftere Allah al-Qur'an
جبريل تو الله ولي ونانا دي وجيبو جنينا دي النبي جو علمه شديد علمه شديد القوى والكلام يضاف الى من قاله بولي دي بو كو مربي حكيلونا اندي دي لافي هير بيدو دي اران نانا هير جابدو دي ودي كاب نانا هاموم دي لافيت الى من قاله مبتدا لا الى من قاله مبلغا مؤديا ناهر اون كويرو بوليده ناني دي ديليا يوتينا دي نانا اون ولويده اون كاننا بولودو اران نا كانيوم اون بوليده لافيت هير مودوم جاوميرا ولوي كلا سوره والايا جيرو باتوم بوليده ماكو جبريل ناني دي كانكو كام ناونيلادو ولا ناونيلادو جبريل ناونيلادو وراها انابوين annaboyen bon janga jangina ummatoje mudu be pad mabbe do dum hala Allah be jottinta wama alayka illa albalagh ila albalagh almubin kanjum annabi jumin alayhi salatu wassalam oi allahi o wiya deftere mako in attabiu illa ma yuha illa ma yuha ilayya nakan ko walwata wadha wahyun min indillah ko Allah janginta mo bi wasidati jibril kanjum man dum o yottinanta en Quran kam na dum bolide jawmirawo na dum bolide annabi jumen na dum bolide jibril wa inna ma huwa kalamullah haqiqatan dum bolide jawmirawo do haqiqa Allah wolwide to do dum aqida lati ka chahika amma he ferbe dum himbe maunitibe wakati ferene dum fewrebe jogiro be do pirtindira ha bolide mabbe wakati ferebe be alquranu sihr be dum siri wakati ferebe be bi innahu تعلمه محمد تعلمه محمد صلى الله عليه وسلم من علماء اهل الكتاب وقد فيري بو بيا دوم مودي بي يهودا بي نصارين جانغينتا النبي جمان وقد فيري بو بيا دوم تالي ولا نانو اساطير الاولين اكتتبها فهي تملى عليه بكره واصيلا بيا افك افتراه واعانه عليه قوم اخرون كل هذا من باب dum fewrebe joginde fewrebe jogido de weti fu be do canja hala non kabe chakkeni pat be tawa yata gonga man do dilla non kabe chakkeni pat be tawa yata ko annabi jowido do dilla ha Allah muyi non to huna o wi nonin go bolide mabbe de be bi'ata be pewado mimma yadullu ala kadhibin fi hada dum sekoji tan takharrusat zunun dum sekoji tan be kwata be chakkina de dum seko bo mahatake do haqiqa o wi ko hani bi adama habba nuddina qur'an dum bolide alla sheni do teddudo bangido de o jippini do annabijo mako muhammad sallallahu alaihi wasallam amma to goddo madake o nuddini o wi ba hefer be nuddini bolide qur'an do dum bolide muhammad wala dum bolide tagado o wi fa qawlu hadha huwa qawlu ahli aljahiliya kongol mako gol dum kongol himbe jahiliya كما عليه الجهمية والمعتزلة او يبنا جولبه نستوبه بيدو الجهمية بمعتزلة اندو نون بيبياتا انبياء قران دو تاغاندي نادوم بوليدي الله انبياء والله الله تاغيندي ا جبريل والله بو دوم بوليدي النبي جمان انبياء عبارة او حكاية انبياتا كلام الله انبياء دوم عبارة عن كلامي وعلى هذا الأشاعرة وعلى هذا الماتريدية وعلى هذا المعتزلة وعلى هذا الجهمية en chapibe do masalaji man en pechin be bolide do sharhu godum fi usul sunna wa fi aqidati alwasitiya wa fi aqidati arraziyin kanjum sheikh sapien do masalaji man o waddi yimbe bidata tammoden yimbe jahiliya kana chotti mai nasite be don no biya gorando dum bolide goddo na bolide alla yo wodi der julbe non julan be bodon jahmiya mutazilain wiyan be ko e mum en modibe nandu mabbe bo do lutti ha zaman men do der ash'ariyya be don biya qur'an do ba yimbe jahiliya biyan non kanjum giyoto nande buude en do foti qur'an do be meridi na dum be binda be jaba fu wala be ngatta be chakkina bawo shuru ko be ngatta be deftere man to be nuddi no dum boli dalla be ngadanna to don der batte aqidaji kalludi luttata chora nasta der be adam en iyadan billahi jar kadi boli de Allah ni mabbita mimi binda inde tagado bolide Allah ni mabbita gafu mabbita karfeje ha bolide Allah mabbitele layaji be dokkata yimbe do na dum qur'an re man den be pijirda ta goddo windi deftere ni ko sha do wonnande o jabanna na mi tammi ma windube deftere o pan biya to goddo nasini ko har fere do be gulloto dum be gida meri dane go deftere mabbe
وكيف بكلام الله يا إخواني إنه يبولي دي الله توابي آدم وجوله وهو أبولي دي الله ويندا دي ومأبتا كارفيجي ونسينا إندي جناجي وبيا ياسين بي هدبة إذا وقاتي بي هدبة مودو كدي دفتر الله نندي مارا هدبة مارينا kayre bo ande naftoro be hudba dume kayre nande wari ande nafayen nayene nafata ndego banni yimbe fewre banni yimbe majjere sey wata hakkilo tata estitoro be mabbe iyadan billahi jalla wa ala yimbe jur anda do kuwa kugal gureshin ko en derrabe yimbe jur der julbe yimbe jur anda ko kuwata do nafsu ma kana tafalu quraish amma gureshin ko en kam chaliwi go la ilaha illallah ngam be andi mana la ilaha illallah yimbe jotta huwanbe ko gureshin ko en kuwi bo chubi nafikare ba abdullah ibn ubay ibn salul be bidum be demgal non wala yafhamuna mana be pamata mana manma to allah renen lawol fewre allah renen masibo oyi be nandube be jahmiya be mutazilen der wiyanbe qur'an nana dum bolide allah e bi allah taginde ha jibril wala ha muhammad wala lawhul mahfuz aw ghayr dhalika min al aqwal al batila latana bolwa dum do der kongudi mabbe latidi mahadi do fewre allati hiya min jinsi qawli jahiliya kongudi mabbe man don nandi be kongudi himbe jahiliya artube yo sefin takadi mas'alaji rodi gaddama en jangidi do ngam na hananen issa himbe jahiliya tande jeedo den biyen dum wala jotta julbe en nani jahmiya mu'tazila ash'ariya kul haula be dar jidina deftere allah be dar jidina bolide jawmirawo bolide jawmirawo teddiro bangido be don gada be bolide Allah man ko gureshin ko en gadanno gureshin ko en kamana nuddinta non chalo amma be men jottaro kana ko ande non pijirande bo wallana banni mana gureshin ko kana pijirande be non kaadi ha be nuddinta non amma be jotta kam fawailul lil ladina yaktubuna al kitaba bi aydihim thumma yaqulun hadha min indillah Allah liyashtaru bihi thamanan allabi fawailul lahum mimma katabat aydihim تمام ذلك الايه ويل لهم مما يكسبون دم پيوي به بيندا پيوي به لينچتا دي الله الله چندو رنن الله هاندو ان نكتفي بهذا ان الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم